up in the hotel, do it, do it, pull up, pull up. Put school down, regional, and the after. Put school down, regional, and the after. They fully been borrowed in the full day. They fully been borrowed in the full day. Pull up, Avarina, Avaradita, the Amada. Pull up, Avarina, Avaradita, the Amada. Halal pulo trengonda badita mio tumanana am ombororo jo badita mio tane pulo bijamanuru duaili bijamanuru duaili bijamanuru dusanki bijamanuru dusanki jamanuru ega ona darmi ega me pulo ego oce daya jamanu waili Awingal kautal buskudangal tigga mado pullo mboro rojo durowo eggowo kungal famtinta enni ngal yidi ngal holla en jamanuru ndundu waylake enen eggobe kungal sappi enni e ngala e gonden goddo mo wala e woni bo famto tirgo e mudun no saddum gam jamanuru men ndundu jotta bondu warti semballa yammi walluma regional este bandira warina biriku warina bandang awarina e biriku warina dabare ang mendare yang inem bemeden yang nirdara biay adabia tasagito den ganja manuru sanji kodume warti sebe andalu buskuda regional di este bertua miwari e biriku warina on mi yami on bo on fumon min buyi kuude en pat en kauke en kuyi mi kami andi ko mi huyi duuɓi sappo ɗiɗi wala ko toñorido yam wala ko goɗɗo meeɗi ofansugo yam e min bo mi andi wala ko on meeɗi goɗɗo amma min nde mi ardiɗo foti woodi ko mi toñori on mi yami on hande miɗo sotta ha korowal buskuda bureau regional mi yami on jafoɗon ngam to woodi ko goɗɗo a ardake ɗo tampata ko a warata ko ko a peut-être ko a ko aramdayi mo service ko woodi ko a ofansi mo nder a anda amma min wala ko on ngaɗiyam mi yetti on min bo mi ƴami on on jaafoyam onon bo ardungal ngal mi ardi on ɗo to woodi komi doñori goɗɗo on fuu nomi towi on jaafoɗo yam e Allah wallu on bo Allah yaaru kuuɗe mon bo yeeso onon ardotoɓe ɗo bo Allah wallira on on ardoro adilaku assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Wa alaykumus salam wa rahmatullah.